neno yambi simila de buni mat aramani de buni ainat ko neno yame jenga doro min sumi fadila tanon e weledi Allah onon wattuɓe hakkillaji mumen e ko gollate e boowal ganni e rendo pinal e neesi caggal nde min kolli weltare amen e fannu no ndewdirtuɗon yewtere nde mamen jokku e ngal ɗon jabal e etade jawde holko nafata rendo men yewtere men sakkitindi fatuno koye pinal e jeese mum kuptidini ma en keddo e ngal jabal hayso tawi hande en kertintu sabu en natat dinguiral ko gonga en mbaɗino deftere wiyetede dinguiral ko gonga kadi dinguiral ma en gartu hen mbaɗanen ɗum ɗo windande heerindi kono hande garɗen kadi ko ƴettude hunde dinguiral woni jimɗi e nder dinguiral walla ni jimɗi e gamri e nder dinguiral ko ɗum jogori wonde toɓɓere e nder yewtere men hande boowal gani e rendo pinal min mbaɗi départ hande de mi jarandanan garde midi min mbaɗi départ ko adi foof hono no mbirunoɗen e windande men ɓennundi jimol e gamri won kabaruji kewɗi ɗi rokkata e gurdam rendo sabu ina wawi habrude en golle gonɗon rendo ina wawi habrude en darde jimol jeyɓe jimol ngol daari e nder gonɗon rendo jimol e gamri kadi ina kollita gonka e sifa taaride jomumen ɗum fof en kaali ɗum dinguiral noon tawde koye mum gonɗen e jimɗe mum ko nokku heblo ɗo yaltanno sippirteɓe kono kadi ɗi dañƴen yaltinde nalankoɓe hewɓe dinguiral kadi woni nokku e ɓirɗo jimɗi keddotoɗe e rendo ngo tawani ala jeyɗo ɗin ɗon jimɗi hayso tawi wontoɗi ketta kala dinguiral so jimol kettogol banggue goɗɗo yettima dinguiral gongal duƴƴal ngal heddo lowdi ndi waylo nawde e taaride e yontaɓe wonɓe ngal ɗon dinguiral jimɗi dinguiral noon ene keewi kono hande ma en cuɓo jimol Wanngo holto ummi holto rewi ha yettiɗo hade men arde toon kadi eɗen kollita wonde jimɗi dinguiral noon kadi ina kollita loowe kewɗe gabbitiɗe e gille gabbitiɗe e cihilagal gabbitiɗe e ndenka e kisal kono kadi gabbitiɗe e moolare e hoore ma mbiya ni kala ko ina nawanno dande so olendu mum so maño mum so banda mum yimoɓe dinguiral ina molatono koye men Allah ɗen gueɗe daguelam sore banda yalte radio ji jomam gaynaka Allah walla daguelam weli welani findine daniɓe jomam yo Allah reena walla kala fof mbo yiɗa nande dadam ya Allah yo lela e wirto ɓen ɗe ɗo ko molarɗe wonande jimɗe gonɗe e dinguiral jimɗe jaadoji e o leydo e deƴere jamma no yimɓe molortono koye men e daade mum yimoɓe dinguiral noon ina moolo jinnago ina moolo kaɓirɗe tubakoɓe kono kadi ina moolo e bone huluko e bone yite so en gari hunde jimɗe dinguiral noon hande mbiɗen paten koye Wanngo no mbirunoɗen dinguiral ko nokku pentirɗo jimɗe nokku o hebli nalankoɓe hewɓe yaltuɓe toon won hen kadi kaaɗi ko e wonde nalankoɓe nokkuji mumen woodi woɗɓe ɓe Allah rokki ha taccikeeri wonde nalankoɓe diwan e diwan walla ni wonde nalankoɓe hakkude leyɗe jimɗi dinguiral noon ala jeyɗo ko patrimoine commun ina heewi ni ko majja to fentano walla hol pentunoɓe ɗum sabu to jimol arno fof yaadinte ko e gonko ngal ɗon dinguiral e gonɗon wuro
tawde noon hannde garden haalde ko jimol Wanngo. Holto Wanngo ummi, holko Wanngo firti, hol yimɓe ɓe yima fama yo mbayil Ibra wudu cham hono mawe bani Mamudu wudu cham Wanngo won miijo hollirgo Wanngo adi yimeede koto wiyete bokki sarankoɓe e kitaale 5 hedde 1950 gonɗon miijo ko Ismaila Sarr ene jeeya e rondeɓe ɗo kanko Ismaila Sarr e nder ko haalanno en e jayde lasli e nder tongode mum jeenayi o holliri wonde Wanngo ko hedde 1953 jimol Wanngo fuɗɗa yimeede ko nden kadi fenta e wuro men bokki sarankoɓe kanko Ismaila Sarr o wi pentuɗo o Wanngo wiyete ko Hawwa Mettu on Hawwa Mettu noon jeeya ko ɗon e bokki wiyama noon o yimanno ko mawɓe nokku o yanoɓe hajjoyde ina garti hay jimri jiilal ndi e maale bango ngol hollirta wonde Wanngo ko wangade ko yiilade beele noon ko yiilade ɓen yiiloynoɓe walla taaroynoɓe suudu kaabo ñamtinte ha ɗum fentana jimol walla ala ko Allah andi kanka Hawwa Mettu kadi hollirama wonde o maayi koye ɓesdugol woni jibnirgol sabu wiyama wonde nde yimata nde ko cowinoɗo o wonno mataw ni ko ɗum addiniɓe wiide e nder Wanngo mabɓe Wanngo leeli addi nde jooru sabu debbo reedu wawa wangade kanko Hawwa Mettu woni boɓe jimata e nder Wanngo ɓe mbiya dikel yo e Hawwa Badu Ali dikko kolli e ñaañooji aga e jaala bille gaynako jaala yo hoto jaalam ñalli jaalo leeli ma won gabbiɗo sukki yeewi ko toon jaalam ñalli sen ɓamti duƴal ɓe mbiya Wanngo leeli Wanngo e wangade wanganade doora e maamo dooro biiɗo deƴƴere ɓuri haala kewko noddi ko lemseede Wanngo yooɗi ko e noosal tuubu ina jayli sowna yaada e gude tuubu woyli siidi woyi Amadou Dabɓo wonto siidi hagge keelema Demba siidi mbawkon mbayni so en ƴeewi ɗum ɗo ko ƴettuɗen won yimaɓe heen won haalaɓe heen sen nawti ɗum e contexte temporel et spatial eɗen mbawi andude nokku o eɗen mbawi andude yimaɓe ɓe eɗen mbawi andude saaha moɓe jimaɓe Ali kalateɗo e nder rogere nde kalɗen nde e Wanngo o wiyete ko Ali Sarr kanko ko baɗum gorko Hawwa Mettu ɗum ko Ismaila Sarr habri en Doora e Mamoudou kalateɗo e nder jimol Wanngo ngol on ɗon jeeya ko nguyi wiyama ko gorko mo heewani haala ko ɗum ni waɗi emi mbiyamo dooro biiɗo deƴƴere ɓuri haala dooro biiɗo haala ko lemseede lowdi jimol ngol noon waɗi waylo wayloji tugunade e yimoɓe kono kadi tugunade e dingiri kanko Hawwa Mettu o rutti e joomiko koye saaha jibnirgol no mbirunden ni e 1953 kono jimol ngol lollini ɗum ko biyeteɗo bellel daali on bellel noon o jiya ko walalde on ko jimowo walla ni ko gamowo on woni mo mbiɗen dow o mbinoɗo Wanngo yooɗi koye noosal tuubu ina jayli sowna yaada e gude tuubu no mbirune ɗen ni kadi wiyama wonde kanko Hawwa Mettu o yimanno ko mawɓe bokkinaɓe yanoɓe hajjoyde yalla suur bobo ɗo wowaka hande sanam yalla suur bobo ɗan kono noon kadi so en ƴeewi won miijo Wanngo ari to banggue firo Wanngo holko firti ngon miijo Allah andi to ƴetta kono enen ƴettuɗen ɗum koye Mamoudou Guissé lolliɗo Doole Guissé mo dal haya o wi kanko Wanngo ko jennol wonno jennol suko debbo desanoɗo
gorko mum ɗanni yalti yehi gorko o woni toon ko juuti caggal mum debbo o ƴetti reedu woni cowiiɗo caggal gorko o to wonno to Allah walli ɗum felliti artude kono fiɓi hade mum artude ina yiɗi yaade makka juuro yaade walla wango yaade walla hajjoyti e yiddi makko yaade makko hajjoyti o yiɗi yaadude koye joom suudu makko mo woppuno ga sabu no teddaniri mo ni no muñiniri mo ni e ngon miijo wiyamo wonde o neldi debbo o paas kono noon nde o neldi paas nde taw wonɓe gaaɓe gandi debbo o ko cowiiɗo nde noon ko ƴeekiraaɓe makko so loowi ina una caggal nde o nelda paas makko ngam hajjoyde ƴeekiraaɓe makko so loowi ina una ngona e yimde kono kadi ngona e malludemo e nder jimɗum men ɗum woni wango o woni hajju wango leeli e wangade wango leeli addi mbeejooro sabu debbo reedu wawa wangade woni jabtuwol ɓataake bindaɗo ari hayso ari o doddama yo ar o wangoyo to makkatal mukarram kamɓe gandi o jogorani yaade te kadi oɗo wango mbo jogorno wango yaade ma addan mbo mbeejooru sabu o wirtoto sabu andama wonde ko ƴettude reedu o wawa wangade ɗum ina amno kadi ko miijo famni heddi noon e nder ngoɗo miijo en mbawa andude ko holtoon wonno en keɓani humpito holtoon wonno en keɓani humpito kadi saha o to banggue lowdi to noon miijo ngo ina naati te ina nanni sanne kono woni caɗele ɗe tan ko en mbawa andude saha o en mbawa andude nokku o en mbawa andude jimɗo o en mbawa andude jimaɗo o ina gasa taw ko haɗi en ko ɗum andude ko sirlu e suturu gonɗo e nder rendoji men añde addude mbeejoor walla hollirde ɗum ɗon walla ni taariki fof mo moƴƴani kewɗen ko yabbude hen koyɗe men wasa sarade wasa yaaj mama ko banen jaran ha gore abasho anen moroyi on ko bali lawe belnar to bangi wango noon hayso ɓeɗo gaddi wango won kadi lollinɓe ɗum sanne e nder lollinɓe wango noon ina jeeya hen medde diagne jeeya ko wuro men dawolel kono noon ko gorko lollunoɗo ko gorko dariɗo nawɗo pinal men kadi to woɗɗi Allah ittimo e oɗo aduna yo yurmede Allah wone makko kono e saaha makko medde diagne waɗi ko heewi ko banggue wango kam e jimɗi dingiral kanko medde diagne o wuuri e oɗo aduna ha ñande 21 lewru janvier 2020 o hawri e leydial to leegal Arafat mesjidi Nour e nder Nouakchott tawo yanno ko AVC o ɓoydi hen o nawa Nouakchott safroyade toon ko toon o hawri e ladial ko toon kadi o wirna e kenale PK7 ko jiiɗade e medde diagne waɗɓe hutoriɓe jimɗe dingiral tawa oɗo wangana jeeya hen en mbawa wasde limde hen Samba Diye Sall mo wendi kañum ne waɗi saaha mum wona tan saaha e nder dingre Fouta kono ko saaha kadi e nder dingre Dakaru hani e Nouakchott walla guure ɗe ganduɗa ɗe pinal men no wurno to o jeeya kanko ni e lollumɓe wango yanti hen e woɗɓe yontonoɓe on saaha wonɓe lasde Fouta wonɓe jibe nande Fouta wonɓe e dingre ɗe ganduɗa ɗe ene kutoro pinal men kamen foof jimino wango ha e nalankoɓe men wattidiɓe ha e nalankoɓe yaaduɓe e pinal hande kañumen foof jimi wango ko wayno Fassar mo Ngawle ko wayno Dieynaba Wele lollirdo Acca Wele en ɓeɗo foof e nder jimɗum men ƴettiti jimol ngol moni foof noon kadi addi hen lowdi mum lollinɓe wango e yimde ɗum en mbawa wasde limtude hen mawɓe waaɓe no Altine Diop e saaha mumen huɓɓono ha ikkitali 60 en mbawa wasde limtude hen Alassane Demba Fatimata Moussa Oumou Abdoul kawrude e ladial to Abidjan wuro lamorɓe leydi Côte d'Ivoire
en mbawa wasde limtude hen waɓene Thiam Soumaren, en mbawa wasde limtude hen waɓene Amadou Tamba Diop. ɓeɗo foof bangadima e Wanngo ha jettini ɗumen won tolno. Ha yetti El Hadji Baba Maal ƴettude gimol ngol, kono lowdi ndi o ƴettitoy ɗum e gimol Ibrahima Sarr ɓe wino Wanngo leydi addinde jo, kanko ɓe mbi ko Wanngo leydi artima yaade. hani e yimyankoɓe men sakkitiɓe woodi kadi artirɓe duƴƴal gimol ngol, kono noon mbaɗi hen lowdi kesiri ne jeeya hen yimyanki biyeteɗo Mountaga Diagne woni Wanngo duniya ha jiiya caɗele yonto men o aduna hande bonni ɓerɗe serndi yaatoɓe. ɗo ko jimol gartirgol e saaha men, kono ko noon kadi rokki ɗum lowdi goɗɗiri hayso heddima e duƴƴal ngal. hay sinno ko seeɗo ko ɗum ɗo kemɗoɗen meftude e jubbande nde mbanneɗen ko fati e gimol Wanngo e nder yewtere men Bowal Gandi e rendo pinal e leeso.